famille mille problèmes findini ɗaninoɓe atri majjunoɓe trois familles mille problèmes serndi selaɓe yaɗiɓe famille mille problèmes bonni kordigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse the money. Hey, one bambino dami. Mbida, mi nawlirtake. Oh, mi sereta. ala ina ala dar Bukari huni jongom gasi wallahi tukele nehido dejo wa trompe ay jongoma mutago bukan min jabora seki paha watte setan watte ati hakile ma jongoma hakile ma ba ni tefu jongoma ba wanda aku patado an gori ba ko ni lambaran gila njima be bal bolo njaawol gatta ben non ko pewjuram bonande mon ko ni lamara yalla yobol non ko mbaddo non kam yo luttire mon mo jiirum yitte mon mo ngol battam hay dara mbatta non Bukari an hettini yimɓe an ala ko mbatta sona gadda ɓiya mawɗo turkinaɗum ɗo elleni wona ko jibinaɗo tu es mauvais to immi kañum tan sukke ma minen fof komin salinoɗo tiiɗi hoore sukke maɗa gara ala ko mbatta sona addani ɗum nawla o tinani mauvais Bukar an hettini yimɓe ko an hoyni yimɓe an
an wona neɗɗo ndeke ka jasko an ɓuri ɗum jas an ɓuri ɗum huuɗe an kefeeɗo an haɗi min niri awde jawɗon min niri ɓiyam jeeyow baal jeejikuma jeey hakkille mais namunda ko bonne kewo a yahantu sa ifa wondiral maɓe a yahan ɓe jaa jiraɓe mbay ata ay nenaɗi gasi fat nenar waya gasi nenaɗi gasi jot mais o il faut laminar gay wallahi an haɗa foti de laminar gay mbimi an foti ar gay joɗɗa fof en jaggi ɓorɗi ɓen mumen aya bonni kewode barke barke wallahi heɗen poti rendi wallahi heɗen poti rendi wallahi heɗen poti wallahi heɗen poti rendi mbiɗa min te ha ɗum yo pon ko fof no pon ko poni gaccama ha jama pa ɗukkuɗo nem yo pon soofi kay no suufi ko ani ayni safat ni safat safata jogana safide yo pon mbiɓa yo tagi mbiɓa awol woni hen awol woni hen aw poni fof kala ko fewjune galle ko an fewji ɗum Fadima renomi ne gonduɗo ko ƴewde kam debbo fof ɓe yaha ɗukkuɗo laaɓe kesame mbiɓe yo pon wonne gaccam mbatta ko mata won kolɗo ɗo bon ɗo hay goto huulaji ɗo hulata reedu ko hulata e ko dokata to jakhata he paɗa he on doyda he ek dogata tawi mayde enen nden tani adnata amen probléme ha pat ha dow jok sokko jooɗo ɗon jooɗi kulol patan ngo tawi suusa kay wat nawli nata woni min mbima a wawa a sokkote wat ko mbaɗatɗa ko hey an de wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa min nawlirtake mi seretake la min ko jimi hande ko ay min mi meeɗa ɗum yiide an ka ɓurti cumcuma o nguleki warata kam gorgol ka looti totima an o debbo ñaaɗi o ni way ko jimi ko minde komi naggi minde ko jiimi hannde ko mi meeɗa ɗum yiide e galle jongom a jongom o en banda a yi koye min yi ko jongoma ma tinno de jongoma oɗo galle sa tiidani wawa wonde ɗo de ko jiimi ko sa tiidani oɗo galle a ɓoyata ɗo ay jongo oɗo hersinam ganda ɗo galle mo garɗa ɗo ka daw ɗo yimɓe gorko ma nan ɗo esenane galle o a tawi ɗo nawle tinnoɗa e hoore ma tiiɗa ɗo sa yiɗi ɓoydo jongoma tiiɗat de muñana joom galle ma kanko adduna ay joom galle ma so yiɗanoma addatama oɗo galle oɗo hersinam oɗo hersin yimɓe ɓe tinno e hoore ma amina an ko wattiɗɗa won an homwima yo ara o kew homo andinma ɗum yaya wimi ara hewo baba ko nenema wimano nenam kay to nenema woni nenam mum galle eyyi baba anga tina nenam sera nenema seera nenam serama laabi tati a tinani tet amina mimi anda pourquoi nenema no wayni yiɗi worɓe o ɓoyta e dewgal pourquoi ɗum i baba min komi cukalel wora ha nandam heeɗi probléme ji baba non ko on jikku nenema jogui ala baba min komi cukalel min bukar yoɓortu ya inna min bukar waratimi bukar nadina kam o bukar ko mbaɗimi ɗum ko ɗo e galle ko foof ko muñe mum ɗo fof ala ko mbaɗa so laɓi ƴukka kam laaɓi eɓe gaccami eɓe mbaɗa complot caggalam eɓe ƴukka em laaɓi Fatima Fatima heɗo mi haalanma bukar ko waɗi ko hay goto witani yuuɗo hay goto witani feewi feewani yooɗani kono jinmi ya andu an ka debbo desaɗo Fatima ko ɗon desaɗa e galle he ko an e bande en gondi ɗo rewɓe resaɓe hono ma gonɗo haɓɓu wuderema ha tiiɗa jooɗoɗa anani debbo hono ma hottata yaltude galle o a faami hollinmo an ka desanoɗo hanke e hecci hanke taw hande arani ɗum noon ɗum kollatama jooɗoɗa e suudu ma ndena suudu ma jongo senɗa e gorko goddo ɗom ɗo batta hakkille gorko ma batta hakkille yimɓe galle he anani surtout ma Abdourahmane baɗɗo feere ha garɗa e galle o on batta hakkille kadi surtout joom galle ma anani mo muñani cuurki
dañtaƴƴol pular noon wi muñajurki dañtaƴƴol sa muñino muñal wawi fof ma heɓtomo anani min kam ko ɗum tan masito noon ma jongo ma min mbiɗen ƴembelma mi yaha jooɗo ha ɓoy merci aywa jarama no feewi min weltima aywa jongo mo e banda annani o ko waji ma ko min no mumman mi yaha mbaɗa tampi koye tampugol bandam ndu fof musat mbaɗa wula il faut mi yaha mi lootoyo mi itta coom camdi Boucar en jogui droit tato ha nayo Yeɗanimo nene a faami wadde mbatta ɗum haqqille nene ɗum no yoori yooɗani mi wiyanima no yooɗi mi wiyanima no yooɗi kono ko an muñat suudu ko suudu welani a muñat dewgal way noon kono a muñat tan Boucar waɗima ni muusi welani ñande fof kay jiya nawli koye ala nawli ko belɗo kay hay nawli goto welani jooɗo muñat ganda an ka debbo tes nene moyanta Boukari kasino nene Boukari to yiide ham woya wallahi moyanta Boukari wona debbo wi o addi o jogui bagage addude rewɓe ɗiɗo e galle yo tiiɗo tan yomi mbaddu face à face to Hawwa nane sal he omo waya gila nden ha joni o ronki an aɗa waya banggue laayi nan ɗo wara hoore mum joni gonɗo ɗo tan Hawwa mi ronki yo deɗi Hawwa ala ko ɓurno ɗum yidde Boukari e aduna o anti ha laaɓi cer joni hankkadi mataw min o jiɗɗon jokkidde min jiɗɗon ko warde mi pofta ɗon jom mbiyama tese Fatima nan jooɗo nde ya Fatima so neɗɗo haalnama hunde nanat nofuru maladu fuɗata koye hoore malade Fatima somi haali nan aɗa bikkito jooɗo ndeja an ko jari ɗum ɗo e nawligu holko jari ɗum e nawligu Boukari waɗa kam ni adduna kam o sino addina ko wonɓe lahara ɓe min Boukari addanta kam ko o joni haydara Boukar addi hankadi gasi Boukar addi hankadi gasi jooɗo ndeja wona e suudu ma ndeja kolla ka debbo ka cemeɗo ka debbo ala min boji kay gasini kam nene ko min bono woyɗi ko mboyin padi so mbaɗa ɗo mbaɗa caggal ma somi ala ɗo mbaɗa caggal ma Hawwa boyi noon jeemat seeɗa cagalle ɓe jeehi Hawwa ko goɗɗo haalantema min ko wona an aɗa ko jinmi haalandema oɗo galle jinmi ko mbaɗa ni hunko mako ko namdeɗa mi anda ko jongo ma waɗa mi anda a faami horma narso haajuma ala ko min adduma ɗo ko mbimi ya wat mbaɗa ko mbimi ya uppu goppa eyi te uppu mbora haalare ɓiñami a faami de ko ni mbimami mbaɗana hamen colcrési ɗimmel ngel noon ko mbatta ɗo wona ko nene wiyami jooɗo ɗo ha damboɗa ha para hami dambo hami para ha an kam aɗa andi ko woni ɗo sah mbiya ha damboɗa ha para tena majjani ko woni ɗo hay dara ala ɗo di nder ɓolde tati larti mi wona gueƴe noon aɗan ko jinmi haalendem jinmi ko gummola janggo subah law 7 heures yo tawa hocci ɓofol ma jalta jongam ana majjani Fouta no wayi wulde ni jiɗa min yomi ruttito Fouta nguleki gonɗi toon mi hotani Fouta ɗo jottomi ha ɓooya ɗo e galle a funti hoorema a fi jaasi keesi ma aɗan ko jinmi haalendem ay Fouta ɗo so mbiyata ne wuli yo ni ne wayi ne heewi ɓowli daara Fouta jibineɗa fuuri mawnuɗa ha poɗɗa no poɗɗa ni ngara mbiya kam mi yehani ɗo ne ɓuuɓ ɗo ne waɗi clip a ruttoto so gumminoɗa te haala ka mi wawa ɗum baba ɗum komi jiɗɗoma landaɗe o Sofia wonano joom suudu ma Amina an noon haɗa heewi namnoɗade ko namnoɗa ɗum he yahu leloyɗa yah sal to leloyɗa baba tottam mi yaha biti mi sooda komi ñaama he mi tottatama de a yalta gallo par ce que gallo neɗɗo woni ɗo yalta jamma a faami ɗo debbo yalta ɗo jamma baba mi yaha mi waalo mi hirta sa hirtaki an rew an hat heewi haalamaji tobi sa yalti salo mi waɗmaji rondema ngel poti ono mbi Amina wayni siwa jibine wattinamnade beeli ko o woni Sofia homo haalduma ɗum o wondi bonde neydi ha mayde rondi ɗum te gueɗeɓel tataɓel ana majjani mi naarino kaso kalno ɗemgal maran safi sukara Hawwa aɗa andi kam jonde jooɗe haala wela ara haala tan mbiya jongo ma meɗinade kaso ay Hawwa ni tan mbaɗanmami hirtere aɗa andi kam noon goɗɗo haalante hol gonɗo jongo ma ko wona an galle o mbaɗa ni
ko jongo ma woni dow mi anda ko wi mi anda kono an ko gañataɓe ganda a naati kaso mati wona natgol ma kaso ko cukago tan wonno hawa mbara halara jaabo kam ko ɗum ne kan gañami an ɗemgal ma wayno kono laalo ni kala fo a oppanta ɗum geɗal ko ɗum dogami hen te haala ka mi wawa ɗum ko ɓuuri yawde yaccade jimmi ko gummoɗa gila mbara jala tor to paami bowal mbimami hawan kalde andi ko suuduma ponnoɗa walde gorko ma ala nden jew min mi yiɗa edade mo waldude ka Abdourahmane jimi ko mbaɗa ha gasna tottaka min ko mbaɗa mi waɗi hen paridi ko yiɗa eyyi komi yiɗidima hen andi ko jinmi jaaha mbaloya toon toppitoɗamo noon mi fawi fof juuɗe ma toppitanami Abdourahmane men ala probléme nden jew no jiɗɗa foof ko noon ɗum tan jinmi Sofia ko woni nden jew min hande mi yejjiti hooram de hakkilam fof woni koye Fatima nden jew ana yiko Boukary waɗi Fatima ko tino fof eɗen gandi hakkunde jongoma e Fatima ha ngol ɗo lawol kam ala fof mbimami toon ndewaten haw wi en gona complice aji mo wi ko enen gaddi ɗo jongoma ɗum kam ɓe laaɓa ɗum Sofia an beele mo gonɗa o jiɗɗa ƴettude probléme aji goɗɗi aɗa waɗa e hoore ma han yimɓe ne goni e beele mumen a haala mi haala jongoma e Boukary e Fatima nen jeew il faut kalen joni noon hande oɗo saaha jimmi ko kabba paɗe ma jahara makko jewtuɗa e makko yewtude e makko de par ce que min to gomi ɗo ɓe mbi kam ko dewgal ngal haadi kam yaade an ɓuuri kam hoyde koyngal jimmi ko jahara toon ɓuuri yodde foftini foftimo ko moƴƴi machallah jongom ko fulɓe mbiyata ko haala gasi ɗo joni haala gasi ko yimɓe jinno ko Allah yettini woni dewgal hakkude ma e Boukary ko mbawnomi fof mi waɗi ha dewgal ngal waɗi heddi noon an e hoorema tinnoɗa no feewi bo mona seeɗa ndewtoɗa joom galle ma so wimo waɗ mbaɗa so wi wop goppa kala ko joom galle ma dañi ndendon si ala muña Boukary noon ko miñam kono mi jaɓata hay debbo goto yawo ɗum ɗo e galle te aɗa foti wat tout ha min mi wona en lese galle par ce que an kala kewi hen wiyete ko min waɗi ɗum noon tinnoɗa banggue Fatimata noon Fatimata kam haɗa no wayi a andi ɗum gila si warese nder galle te probléme mum fof ko kiram te noon c'est très normal eɓe punɓe wi ko noon tan kala hen dañi lembel ma namno kiram an noon an jogoto fulla ma jogoɗa fayida ma jogoɗa timmal gona nder galle a faami min ko ɗum jinmi mbanna kam Sofia an aɗa andi Fatima no feewi ko mettuɗo haaldude Fatima ko mbiɗa ɗum fof ko probléme addata fawe dow ma kono minomo andimi so wi kam go mbiyanmimo ko sappo o hanga ko jinnaka haysko ɗum ɗon ya yewtude e makko komi ñaagui ɗum tan ya toon mami ya kono kam paama kam ko wawi widemi fof koye dow makko mbattanmi ɗum ya toon tan ɓuuri yodde dal mi wiyanima ɗum umaro ko jaaha pewni a wormaɓe kaccari mbiɗa holɗum kaccitade eyi ko min fewnanta ceemedo garda e galle ne hurti min fewna ɗum kaccitade so sohli kaccitade yo ƴeew mo ardi ɓe jaaha pewnanamo kaccitade ko min fewnata jongomo kaccitade pour holɗum Sofia hay so wona hay hunde ni ƴeewa e Abdourahmane an probléme ma e jongomo mane gasata mbimami mbeɗa ƴeewe Abdourahmane sa wanni kam ɗum ɗo
mami welta hane feewi bo e heddi ko Sofia ko joom suudam wadde hande Sofia ko jignaɗo ma il faut powa ɗum place jinnaɗo ganda niveau o mo goppuɗa ɗum e niveau mo woni han o jiida a faami ko ɗum ɗan cohluɓe est ce que andani kalli ko eyi dede Abdourahmane mi nani ko kalɗa ko kalɗa ala haydara ko pourmi ɓeydude hen te inchallah ni no jiɗirɗa ko noon mbaɗen a dañata haydara ko musma yam ko mbiɗa ko ɗum mbaɗen ko gañña moppat inchallah so Allah jaɓi ay jongoma aɗan ko jimmiɗo e galle he yo oppam tout tranquille par ce que min komi gacciɗomo ko haali mi haalani ko wi mi wiyani to yeehi mi yahani to yaɓɓi mi yaɓɓani yo oppam mbeɗa mooli Allah ko ɗum ɗon mbimi Sofia ko an ɓurno action Sofia ko an ɓuri fodde jongoma an ɓurno ɓurde hakkille kono sa ere teftodire e jongoma tawde waɗi teftodire e jongoma ko wiyanma min noon mbawmi tan ko haaldude e ma mi ñaagoma goppana kam jongoma ndara hen Abdourahmane ko mbimami jongoma mi haalani haala makko haydara mi haalani gueɗe makko Assalamu alaikum. Abdourahmane Arsel mbaɗa campagne jamon ke machallah Arsel mbaɗon foftima de mi foftima a foftima ko moƴƴi wallahi gila hanki hanki mbaɗa nder mbaɗa fofto mbaɗa tampi gonga ɗaɗi lawol ngol tan wallahi wallahi Arsel no feewi ayo jongom ça va Arsel a danima seeɗa haydara musanima alhamdulillah minen hara mi yetti yo nder suudu ala bisimillama Abdourahmane a ƴetta joɗo ko yakkaciruɗa joɗo eyi mami hoppuyam yaha suuya fene mi haɗan jonde balle comme joom majji awono jooɗe waɗenma kacirede wallahi won ɗum kastani law mere jungam ga hay so ko omelette kam waɗenma yew junguma yewtani taw kono mbaɗi suuya puɗɗoɗara hakkimi meeɗo joom wawi fonnoon joɗade hande ga ala probléme joɗo yewta ha boy ala ben probléme minen inchallah yeehi aywa jarama jarama Abdourahmane merci a jarama no feewi jarama Faamu Ndiaye oɗo wiyam ɗo alhaali kam ɗo haydara ko mbimam ko min anndi ko kalim ko Bukari ko ni tan woodi Bukari ne foti wadde kam ɗeɗo gore hay somo waɗa ni ko ni o waɗa so wondino station joni taw maayi neɗɗo ne waɗa ni neɗɗo ka joɗino debbo makko hay so woni min mbiɗa ñaamamo yo joƴinamo haalde yam o wiya kam ni komi jiɗɗo waɗa ni komi jomi est ce que min mi añima ɗum min kay min babam kay ne foti rewɓe jogi a joni oto hanam kaɗo haala min anndi to Bukari woni mana anda Bukari so waɗi dégâts mum après dogat yalta galle o gila hanki mbayni fawdemo ko yitere mam noddude so ɓooyi seeɗa jarama eyi moƴƴi ha ɓooy seeɗa min ndenndi nenam ne selli kam fof ɓe celli alhamdulillah eyi inchallah mami noddide nene ko jarata jeere soorede ko hedde valise ko omo nara joni kam o hawwani jaade ɗo mine ma keddiɗo mokkuma coori yakka sari gadda yimɓe kas wona noppi moppi wallahi ma hatte makko wallahi mi andi aɗa yiɗimo ala horsinimo en beltima mi yaade duddata kadi moyata ko moyanon ko mi pari hen ha laaɓi ceeɗa soɓe ndaaro noon ɓe ndaarani nene ɓeynamde mi deeji nen eyi mi duddira kadi moppi fof nen joni hokkuma ñaw cuuɗe mbulu gadda kase mi hani borom jigo mo sos mbulu anen ala problème Bukay an kam joɗɗat dow leesa mi subaka law tan timɗa mi mba nakki buskeɓe ɗi hirsinaki Bukay an goppa ha 4 heures du matin pour gaddam lam naata suudam haɗlero Bukay ndu suudi en mbawa rendu min komi mawɗo mi sohlata hooram an Allah haɗan haɗ tan sur so Allah fawinomi ɗo han jungo tan nana sabi Allah suudam ndu kam en mbawa rendu so ndo saalo heɗen en mbawa rendu mais suudu ndu ɗo ala kadi Bukay ko woni probléme ma hakkude ɗawal cuuɗi ma he rewɓe ma ɗi ndew ma sa Allah haɗane diftungo ma haɗane olol alama ko woni probléme ma an kam to Hawa woni ko pinmi o mi yiyanim Hawa
hawa ala do subaka ko wiiri ko min mi yanima ɗo hawa ummi wona mina makko lelde ummi wi o arate ma o aran ko woni o wi mi arade ma hawa arande subaka ko pirmi ko min mi yanimo toyi te kanko holtono fawtata yaade taw min o waynaki mi anda o wi kama arado e ma o aran hawa holto fota yaade ala mo andi ɗo to woni e oɗo wuuro mo ganda sirani toyi nodduma jeewa to woni annene a yiyano cukalel gila subaka a noddata ɗum jeewa to woni an kay sariyani mbaynoɗa neɗɗo min o wi kama arate ma noddu ɗum jeewa yawno oɗo wuuro sirani kanko anda ɗo haydara to foti yaade aɗa wonde mawniragel ma sariya kam mbiyam mboɗo mi yaha ɗo wona noddu ɗum tan jeewa to woni allo hawa an to gonɗa holi an e marché an mone ganduɗa ɗo saha mbiya komi jaaɗo marché ko mbatta marché holi on holon Amina ɓi Amadou mi faman ko jiɗɗa haalde eyyi ko mbami wiidem ko foof artuɗo joni joni mboɗo sohluma ɗo an sari ha wawa waynade mara wonde me galle ha Fatima a fini mi fini kay finni ren mi fini minen mi selli Fatima ko hemma ko heɓat kam ha jiɗa yiiɗo ko mbattonɗo e galle ko fof ko jaatonde dow mum ko min jagguɗon komi ɓoccone mino jagguɗon komi ɓoccone min noon wona ɓoccone e goto Fatima wat jam jam mbaɗa sees min komi garɗo ƴewde no finirɗa ha Fatima he hoto wiyami jongo ma ara hamni aɗa ko jinmi haala ɗem garta ɗo joni joni guila mbaɗa jala a faami de eyyi somi isli tan yam tawi a ari ɗo ƴewam ɗum an yaare wul ala mo ganduɗa ɗo mbiya kam e min ko yaltude annene jongo ma ko ɗum woni probléme ma an e Hawwa an so Hawwa yalti galle tan a huuli wona hulde jongo ma wonko Hawwa andanma min haydara andana kam wonko Hawwa andanma min mboɗa andi Hawwa an oppo cukalel ngel de ɗemgal ngel ko yaade cukalel ngel mars aywa ko woni hen probléme ko yaltuno tan mi andu o arta ko woni ɗemgal makko elle laalo o naara so haala haaju makko ala hen o namdo ko yamira min mboɗa andi miñam noon an wonko sutta hakkude ma e Hawwa an wonko Hawwa moftanma Amadou min komi dañɗe bone komi dañɗe gacce komi dañɗe musibe bonɗo Amadou Diagne Fatima tan wayi yeewo bone wona ɗum ko rondima kadi woɓɓe ɓe ganduɗa hoorema ala fof neɗɗo mo addani ɗo komi cuuɗno ɗum komi lami jongo cikkanomen ko ma ɓoytoɗo yahano to yayi mum dogi arti tawdiri kam ni somi yeehi toon iɗo Allah balɗa Bukari Bukari si an ne wawa rewɓe ɗi ko nannuma hen an ɗo mbiyatno wiya woppu jongo mbiya haɗa kam ñaam Bukari probléme o noon a rondotomo noon o yarude jom jom ganda ɗum andi ko kala mo min haala tew ko fof mi wona ɗum ɗo an taw ka momana pata ɗum ko laakata to wona yam kuccata eyyi ka momana ana wawa wonde ɗo e galle mbiya ko kewi ɗo e galle ko fof an a tinani ɗum c'est impossible Fatima minima ha tun fof mi wima ka momana sa woni momana haalet an gorko ma fof nandi e yimɓe galle fof nandi gaccuɗonga ha jaam ittuɗo labbi tukkulonde kisama mais ma atte moon solde minen joni min daara on kala goyɗo fof ma wattu ɗo Fatima he merde an ko jiɗɗa ay min komi debbo komi tesaɗo anani wona hunde fof jiyami mbeɗa haalanma ko taki ɗum ayno Bukari ko mawɗo kelli faaɗo no yaltata omo yaha omo yiiɗo ko yiiɗo omo adde galle he min ɗum haajam ala hen ko ni mbaɗanmi eyye wonni kay a ɓooyi wadde ni de Bukari il faut pellita il faut gona gorko il faut cuusa suudandu kam en mbawa hen ren walla ngaldirɗa jonggom ka ngara haɗa gallelo ala ɗum watta de ƴeew jogo fit kuccita e Fatima kuccita e jonggom gona gorko jogoɗa debbo walla ganda a wawa mitti dewle fof jah Amadou wat haaldir noon Amadou yonti noon onon nene hanti noon okkomi jom puusonni saabu on jii Fatima kam rondema famille mum fof addi dañiran force timmoɗo joni kam somi wi piik tan ido Allah won kam he joni noon onon nene ala e saago jormi ɗon mi puusonni puusa hoɗi Bukari gila jibinɗa men min puusi ha becce amin keeli anani puus ala ɗo dara ala ɗo a huccitata Fatima kuccita e jonggom gona gorko mbawa jogade galle ma Bukari wari yimɓe Bukari a lefti kam a lori kam nder suudam nder salam nodduga mi maayi ƴeew Bukari min puusata hande Abdourahmane puusta min maayi de hay goto puusta et puis so ɗum yawti Bukari Abdourahmane hoɗo wayi
namu ankam hoɓe ma ɓe no mbaɗi mawu miɗen doga gilden ha joni wallahi hanki mi ɗanaki ha weeti happidade haɗen tan yimɓe gaare ma kadi noon tan ala n mbawɗa waɗ alay saago jomajo kewɗo bruit hey ɗum tagi wadde ɓuuri o heewi wallahi aɗa andi wino yon jewdi seeɗa bon mi yinnoma wajade vas-y aɗa andi dewgal wona ko weeɓi kadi sa woni hen kadi tinnare no feewi namdi min jimi kala ko cohluɗa are am kalanaɓe kala ko jiɗɗa andu are am faami woto tan mo keɓɗa fof keɗoɗa ɓe wonɓe bowo sa heeɗimoɓe ɓe bonna dewgal men ɗum noon waɗam sehil ma mbaɗama jewtiji a faami ɗum tan jiɗmi bannaka d'accord namour ɗum ala hay probléme goto minnen kadi ko gueɗe ɗiɗi ha tati jimmi wasiyadema minen komin rewɓe te enen fof eɗen gandi debbo timmani jimmi ko jurmoɗa kam teddina kam jewtida e yam timma kam baaba timma kam kilifa timma kam moñiraɗo ko ɗum tan min cohli amadou ko andin tamen abdourahmane wawi galle nani wi buujang hoɓɓe te a majjani jongomo jippinaka sahal abdourahmane ok an dal abdourahmane min ma mi andan horam abdourahmane waɗi par ce que an abdourahmane joni elle ko ɗon waɓɓe mi dil quoi ko ɗon hanqinaɓe min noon mami tefu ha mi yeeri hitiram mi woppirta e goto mi namnotaka e goto min yaham tawra tawi toon waali mami anu tawi walani toon mami anu te an abdourahmane natti on hoolama natti on hoolade par ce que mbaɗɗon ko hanqinaɓe on mbawa kam hanqi mun ɗum tan ñaguimam aussi inchallah wonko mbinoɗa wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake mi seretake tampere gilli ari tampere gilli hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musɗam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe